weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kasga to mairie to mairie to seeno busoɓe to hayre mbara to hayre law to hayre gollere to juuɗe jaaɓi to juuɗe jeeri to darto abdallah to abdallah jeeri to fonde ilimane ko on takkusan juula ha to galle ceerno haadi mo ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Ndiaye Ba to lycée ba goggole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie météo woni halfinaɓe ɓette weeyo ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi jertino faade dendagal hoɗɓe e nder région de Adrar nde battata hakkillaji mumen ɓeydo rentade tigui saabu kayne tijja ƴiwole kewɗe ndiyam e nder oɗon région to leydi Sénégal APR woni alliance pour la république ko landaka Macky Sall tafi e landa witeka PDS landaka Abdoulaye Wade ɓe mbaddi junggo e fandu woni coalition gam yadude kay sunggoji tijjaɗi taw ko sunggoji sarɗiji anticipé ɗaminaɗi waɗede ñande 17 lewru novembre to leydi Mali hanki wonno tigui cérémonie e so hanki e nder saaha cérémonie mawnide manditare wattore duuɓi 50 ko leydi Mali hebno indépendance mum toon to Tombouctou noon teskama seɓɓitiɓe beddima rokkataji kewɗi to leydi Maroc ko kene ɓuura kene ɓuura tonuji 6 tawi ko dorok ɗum woni ko teeɓa e saɗa kaggulaɗe e nder natirde kaggulaɗe wuuro witego Safi kedde Afrique kettoɗen ko Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓiri jeeten ko ha to leydi Liban to leydi Israël to leydi Iran to leydi Ukraine e to leydi Chine bisimilla mone kirki hotodirte joni joni pen patiren gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma ceerno jibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yogay ñabbuji cuuɗetel ɓalli kala
ceerno jibisi ene tintina dendangal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenni ɗon seeɗa saɗa ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete hande o ceerno jibisi wittiyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis e morit gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno jibisi ma a wi alhamdulillah ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje won hen ma yaltinane sappo e tati rafi woni hen sappo e jeenayyi woni hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle konon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi ɗon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 miñi ko ene tawe to Noksoɗa ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tonggode ceerno jibisi ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno jibisi e dow moɗon kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone altine nogas e tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sowte he ko musidɗo mon seydi mon Haali Abouba to karallagal ko miñi men seydi men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie catala bitegal CSA woni commissariat à la sécurité alimentaire ko catala darningal haɓade heegue e ɓeydude haraduru e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigi ɓe pecciri ñande asetta ɓennuɗo no gasi lewru septembre 2023 taw ko dawal tatabal woni 3e phase tawi ko peccirgol haalisaji e nder mukata mo kankosa ene tawe e nder région de Asaba haalis o noon ɓe pecciri ɗum koye miskineɓe kene haalisa peccirat to noon ko temedde 5 millions taw ko haalisa uguya e limore hinne nde ko ɗum fecca taw feccira tigi ko yitno gasi 7 ujunere neɗɗo ɓurɓe miskinede tawteɓe e nder oɗon diwana CSA noon ene gollodi e on fannu e citala bitengal PAM woni programme alimentaire mondial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kanko woni hoorejo fedde Union africaine tawateɗo oɗo saaha to New York dowlaki tentude Amérique tawi nawimo toon ko tawtoriyede assemblée générale fedde gotago windere de l'ONU o yindiri toon noon e o yi koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere nde l'ONU hono secrétaire général de l'ONU biteɗo Antonio Guterres ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e alhaali e gonka Afrique nden ɓe nden noon ɓe gayni e jonde nde ko ɗon tigui ɗon noon jonde nde noon hakkude mabɓe jonde nde noon nde jonde nde hakkude mabɓe noon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani o nde o gayni nden jonde ko ɗon tigui o siifi e nder registre d'or taw ko registre e fedde gotago windere nde looni ene tawtora jonde nde noon nani Wulo Choroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude e jaagogal kalfinalgal ko fate gueɗe caggal leydi jaccina gollama woni Mohamed Salem o jeeji gueɗe caggal leydi jokkodira leyɗele woni Mohamed Salem Wula Merzougo wondude jaagogal kalfinalgal ko fati faggudu e kaali o finance hono biteɗo Sidi Ahmed Wula Bou wondude délégué permanent de la Mauritanie on ne wiye Sidi Mohamed Lakdafa siftinde on noon Mohamed Cheikh El Ghazouani guila aset omo tawe toon to dowlaki tentude Amérique nayimo toon noon ko tawtoriyede sommet battowo capanɗe balla batu wattongu capanɗe jeenayyi e jeeɗiɓi walla 79 woni capanɗe jeenayyi jeeɗiɓi walla
ngol tawi ko batungo hinde assemblée générale ngo fedde ngotago windere nde loni ha on yahi toon noon yahani goto noon mo yattude c'était timmuɗo no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde woni ministre de l'éducation et de réforme de système éducatif o windi ɓatake ona ɓatake noon ko avertissement ɓatake avertissement noon faade école aji jeegom tawi kadi ko école aji privé jaɓɓuɗi kuule taw ko kuule ko fate réforme système éducatif leydi ndi o erima noon ɗiɗon école aji jeegom nde ɓaɗata kay annulé dendagal ɓen winditiɓe liste uji wi sukaɓe winditiɓe e ɗiɗon école aji tawa kadi ko école aji privé tawi ko kala suuji école aji tawa ko kala suuji ɗi école aji laamu tan woni école aji publique keerori ɗiɗon kala suuji hono kayno sifiri ko fate systéme éducatif leydi ndi ɗina kala suuji noon ko kay ko hollirde wonde kala suuji tati gadani tawa ko école fondamentale woni première année deuxiéme année troisiéme année école fondamentale ɗiɗo kala suuji tati ala keeriri ɗum so wona école aji laamu école aji privé ɗiɗon koko kaɗa kay winditade ɓeɗon sukaɓe waɗoɓe ɗiɗon kala suuji ministre o noon holliri tigui wonde commission tawa ko commission mixte tafnoma tawa kadi on commission noon ko direction d' enseignement privé wondude inspection générale de l'éducation kañumen ndiyan ngal tafa guila ñande sappo e goho lewru septembre 2024 on commission o noon waɗi tigui yuɓɓini noon wawi tigui yurnade wadde tigui inspecté e nder no gas jeetati école aji privé ƴewde so tawiɗo ɗum ene ndewi lawol ko nder hen école aji jeegom tan tawa tigui ɓe kormaki ngal ɗon kuulal erima kadi dendagal école aji ɗi kala nde respectata data tawi ko date tongaɗo ko fati udditgol école aji on ñalawma noon ko ñande jeeɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen halfinaɓe ɓetewo weeyo woni erima woni météo leydi Mauritanie ɓe erima ɓe jertini dendagal kay ɓen hoɗɓe e nder région de Adrar to rewo leydi Mauritanie nde ndentoto kay no feewi mbasa ɓattade nokkuji tawa ko nokkuji beeli e to wameji ndewata e nokkuji kadi to ndiyam tuɗata ɓe mbawata rentade ɗum ha diwa oɗo saaha joni yimɓe yoɓɓe noon yooɓe gandu kadi yooɓe gandu kadi ina ɗamina tigui ma tuɓoji tawa ko kewɗi ndiyam ene tijja tigui ɗo e waktuji seeɗa teskama noon e ɗeɗo balɗe kala nokkuji région ngaji Mauritanie e guure Mauritanie kewɗe kay ene keeɓi ƴiwoje tawa ko ƴiwoje jokkodirɗe kewɗe ndiyam no feewi e nder jokli leydi ndi kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena caggal kay nde Latta Diop woni ancien ministre kadi ko ancien directeur général de l'ONAS caggal kay nde o convoque noon walla nde o teɓano joni kadi ko cadre uji jeeɗiɗi tawi ko sagu waɗɓe kañumen mbiya teeɓam tawi ko gollotonoɓe to ministére des finances kamɓe kala noon ko tuumaɓe mbuñari e borjingol ngaaluji leydi kamɓe kala noon eɓena coka e mbadi garde à vue mabɓe so garde à vue mabɓe noon hiɓɓi maɓe mbawa ɓennede yesso juge ko rapport noon catala bitegal IGF woni inspection générale des finances kañuma moddiniɓe e nder enquête aji mum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e politique dawrugol leydi Sénégal noon ɓoyata yaaha sumgoji mum tawi ko sumgoji anticipé ɗuna sumgoji noon ko suɓade sarɗiyeji leydi ndi ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre wonata ɗiɗon sumgoji e oɗo saaha kala noon ko coalition ngaji hakkude tigui woni diɗɗal lulde tigui tafete hakkude ɗiɗon landaji dawrugol lundiyankoɓe leydi Sénégal darino doole mumen ponno beele kay eɓe ɓuura hewde ɓe kay ɓuura kewal tawa kadi ko sarɗiyeji e nder jakka mo gendi leydi Sénégal woni tigui e nder oɗo 15e législature tijjaɗo kay ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre e nder coalition ngaji puɗɗiɗi yiyede noon ko parti socialiste woni PS kana landa noon PS noon ko landa PS noon waɗi tigui waddi junggo e fandu e on biteɗo Amadou Ba noon ko gonnoɗo ancien premier ministre mo leydi Sénégal ko kanko kadi arno ɗiɗaɓo e sumgoji taw ko sumgoji e hooreji leydi bannoɗi ko ɓooyani e nder leydi Sénégal kam ke landa PSK noon waddi tigui junggo makko e Amadou Ba noon e landa mum ka tafi oɗo saaha joni taw ko landa wiyete kam
politique tigi landa makko kessa ka o tafi joni kanko Amadou Ba e oɗo saha kadi ɓe goni koye kaldigal hakkude mabɓe e Khalifa Sall beele kay Khalifa Sall ene wawa tigi tawtoyde ngal ɗon diddala ɓe kolliri kadi landa wiyete ka AFP woni Alliance des forces des progrès ɓeɗo kala e oɗo saha joni tawtiɓe landa Amadou Ba ka noon kessa wiyete ka la nouvelle responsabilité o heeɓi tigi pelle kewɗe walla mouvement ji kewɗi taw ko mouvement ji gauche mbawi tawtude landa ka coalition goɗɗo kadi pourɗo mantinade kay ko hakkude kaɗo landa wiyete ka APR taw ko landa Macky Sall e landa wiyete ka PDS landa ka maître Abdoulaye wadda responsable uji APR noon ko wayno Mbaye Ndiaye e ko wayno Abdoulaye Seydou Sow e worɓe joddima aleda hanki woto siège PDS ɓe yiteɓe taw ko wiyete CGG en taw kadi ɓe joddima e wiyeteɓe les libéraux beele kay ɓe wiyete beele libéraux kay beele eɓe tammete kay eɓe tamodira ɓe mbadda junngo woto junngo e fandum ɓe mbadda bloc on bloc goto noon koye sungoji tijjadi hoorejo tibgoji sarɗeji leyi tijjadi kay ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre beele kay eɓe keeɓa ko witte majorité coalition noon ɓe inni ɗum tigui atel woni alliance pour la transparence des élections ko virage noon mo 180 degré woni virage mawɗo no fewi ko ɗum woni ko karima wadda e ɓen wiyeteɓe libéraux woni tigui ko mbaɗi saabu kay hakkillaji kala nanguno wonde kay so ala ko heddi so wona coalition ne waɗe PDS ɗaminno tigui yahata koto Pastef saabu kay ɗiɗo lebbi kala ko ƴamodira lamal ngal wonno hakkude Pastef e landa PDS ha joni koye on fannu keddoɗen coalition ngaji landa dawrugol wiyete ka le grand parti kan noon ko Malick Gakou ardi ɗum ɓe kolliri tigui landa ka holori kamɓe ɓe mbaddi junggo e fandu woni ɓe mbaddi coalition koye landa Pastef ka Ousmane Sonko e sumgoji ardi e sumgoji tijjadi taw ko sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024 sungoji sardiyeji leydi Malick Gakou noon holliri tigui wonde yidde mum e fandare mum ko yo changement wad e nder leydi Sénégal on changement noon o holliri cottirɗe mum jogui ɗum tigui ko victoire mawɗo walla majorité mo Pastef wawi hebde nder suudu sardiyeji ndu leydi Sénégal ko konngudi Malick Gakou koto Touba paɗenam Touba ne tawe oɗo saaha kala e yo laru hulɓinidu no fewi waɗino ni mayɓe tata yimɓe tata mbasi hen pittali mumen waɗino kadi yimɓe barmuɓe hen hewɓe no fewi hewɓe kadi e guinama koɗande mumen taw ko ndiyam e guinde men nder ɗino galleji khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké o waɗino hewade kala saaha so duñji junggo makko e poche o yaltini million ngaji temedde ɗiɗi woni temedde ɗiɗi million taw ko franc CFA ɗum noon ko balal makko faade kay e ɓen taw ko jeeyaɓe ndiɗo yolare woni tigui ɓen wiyeteɓe sinistereji ɓe ndiyam eggini e nder galleji men on kabaru noon ɓayi ɗum ko biteɗo Serigne Bassirou Mbacké Abdou Kader kañum ɓayini oɗon kabaru guila ñande altine sappo e jeetati lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi o holliri noon oɗon haalis ɗiɗon temedde nayyi million ɗi ndewna tigui koye juuɗe association biteɗo Touba Sakanam e daru biteɗo Darou Hizbut Tarqiya wondude e commune mo Touba ko kañumen tigui ɗon haalis koye juuɗe men ndewna ko noon kadi hono Serigne biteɗo Serigne Bakiya Faye kañume hoore mum duyi junggo e poche yaltini temedere million taw ko franc CFA ko ballal makko faade ɓen tawteɓe e yolayru Ali Guy Ndiaye kañume hoore mum teskama o addi carburant kewɗi no fewi wallidde kay ɗino groupe aji e moto pompe uji tiɓirtoɗi ndiyam e nder toon to Touba o haalani ɗon omo jogui galleji ɗiɗi Touba ɗina galleji ɗiɗi noon o waɗi ɗum e juuɗe ɓen taw ko wiyeteɓe les sinistré nde koɗat heɗiɗon galleji kay hande koɗatde mumen mbawi sojjude to banggue ndiyam kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen coalition politique Diomaye président ko coalition tafnoɗo kay e mbadi kay gaddunoɗo Bassirou Diomaye Faye e laamu e gardigo laamu leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde sumgoji sarɗiyeji taw ko sumgoji tijjadi ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi koɓe gembotoɓe ɗiɗon sumgoji kono ɓe gembotako noon e dow ndeɗon inde woni dow inde coalition Diomaye wona e dow nden inde ɓe gemboto ala ɓe gemboto kamɓe kala koye dow landa wiyeteka Pastef e gaddagol Ousmane Sonko kañum ardi landa Pastef kañum kadi woni hoore jaggoɗɗe leydi ndi ko biyeteɗo Aïda Mbodj noon kañum woni présidente woni hoorejo
radio de la conférence des leaders de coalition yini khabaru alti aleta hankio no gasi didi e lewru septembre hitade ujunnaji didi e no gasi tati ha joni koy on fannu keddoden coalition nekkela fi askanwi askani tawi ko ex député bitedo Cheikh Abdou Mbacké Baradoli ardi odon coalition be kolliri kambere jungo e faanu be baddi dum koy Amadou Ba non e dow landa mum wite ka nouvelle responsabilité ko aleta hanki onon be joddina Amadou Ba no yabino koydi mum ha to galle makko kanko tigi bitedo Cheikh Abdou Mbacké Baradoli Mamadou Ba yi ha to galle makko be jewtidi fodde waktuji didi timmori ko nen tigi o fedi tawtoyde Amadou Ba e landa mum wite ka la nouvelle responsabilité ha joni ko didi Sénégal kedden ummoden fannu dawrugol ha laaba uddina khabaruji men e der leydi Sénégal odo kabaru musono fewi woni tigi koninkobe halfinabe den ka ekisala maaji de leydi Sénégal wondude awobe hewbe be kolliri tigi wonde laana ndiyam yitama e der maaje kadde to lugge nokku bitedo Thiali to nokku bitedo Mamela kan laana non tawa tigi ko wi dakka yimbe taw ko goskiji mi woni yimbe wasbe pittali men e odo saha joni armée onona holliri wonde capande tati goski kay yentinama taw goskiji di kadi tawam di puddima gamotinde no fewi e odo saha joni non ko losungoji jaaji wodita hen beden ande kay holto lana ka umuri non e hol kay sababu holko saabi kay wasde be pittali mabbe be do fodde capande tati fittadu ha joni ko leydi Sénégal kelloden to leydi Sénégal yen ha to Arama Sare nona yubbinama ton jamma alada hanki o jamma ismuno be kewade kala saha taw ko mawninde jamma ibjibinede no men sallallahu alaihi wasallam to Aram Sare noddama non ama sambalo lutata dum no pulaar heewide kono beya lutata ndamdima en ketto musidɓe men sehil men Amadou Sambalo salminama juuram. Walaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe tewɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Ghali Abouba kabru wiyen ɗo e nder wuuro men Aram Sare gila hanki Ghali Abouba eɗen tawi ɗo e nder wuuro men Aram gila hanki tabargal machallah nde jettiɗen tawi jaɓɓugal mawgal bandiraɓe mbawi jaɓɓade no hano hannirni ɓe kulle kadi weltare mabɓe garangal men e wuuro men Aram ɗo jatti jinnaɓe meɗen kadi Ghali Abouba bandiraɓe kala en gimmiyoɓe lisatol ɓe ko Dakar ɓe ko Gabo en gara tillitade e wuuro men Aram hawrude jaam mawlido kadi Ghali Abouba nde yeehi ha futuro yoni ko nden Mawlana Ceerno Idrissa Diathia wawi immade toon to Madina Diaby délégation timmuɗo ɓe garde ko laana danewtal windaka Aram machallah laana motor ko hen ɓe gari guila Madina Diaby ha yetti ɗo wuuro men Aram jaɓɓugal mawgal jaɓɓugal cehngal aada bandiraɓe kala jalti rewɓe oɗo suka mawɓe mbawi terade ɓe tumde Aram ɗo woni ɓe weltare woni ko bandiraɓe weltare hano hannirta niyete nde ɓe jetti tan mbawi jippade hawde ko futuro yoni waɗa ko direct toon to juma ɗon ɗo Aram wawi julede futuro on saaha wasifa waɗa caggal muɗum seeɗen ɓe mbaɗi duwaw kolliri kadi weltare e garagal mabɓe kolliri guila e gurdam ceerno Hamdou Rabby Diathia ko ni waɗatno wadde kamen sa ɓe mbaɗi ɗum ha joni ɓe ñembi ɗum ha joni kala jinnaɓe mbaɗatno faade Aram ko ɗum ko mbaɗata bel ɓiso gari kamen kadi mbawɗum heddade mbawa ɗum ko ha joni ñembude nden kadi caggal muɗum on saaha wawi ko waɗe duwaw yimɓe pofti ha woni 0 heure 1 heure ko nden bandiraɓe garti ɗon ɗo juma ɗo Aram ɗo e on saaha noon ceerno udditi duwaw on saaha noon almuɓe mbawi narande jimɗi almuɓe jimɗi alquran karim noon kadi ha kadi e jimɗi mawlud nabi sallallahu alaihi wasallam mawtu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam noon woora almuɓe mbaɗa jebti machallah jimɗi belɗi jajuɗo jamanu ha heddi ni 5 heures yoni e on saaha noddini e on saaha wawi waɗede wawi juulede on saaha ko juula ko duwa bandiraɓe ɗaccita woni weltare mawde fewi ñagam Allah kadi naga tawde mawlud Aram mo woori wondude jaam e cellal e kisal bandiraɓe fof kolli weltare no fewi kolli kadi jokkirandam mawɗam mbaɗaɗam délégation timmuɗo e Madina Gounass e tawtorede e kolli weltare mawɗo no fewi. Ghali Abouba mi salmini juurimama no fewi ko musidɗo Amadou Sambolo ɓe Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma Ghali Abouba. Amadou Sambolo golle ma jooɗi peewi kabru
habaruji men demgal pular sen ummima toon to aram paɗen koto leydi Mali alata hankino gasiriɗi lewru septembre wonno manditare noon mawninde duuɓi 64 ko leydi Sénégal leydi Mali hebno tigui manditare muɗuma manditare nde noon mawninama e nder yoga e guure mawɗe e nder yoga e région ngaji e nder leydi he kala to Tumbuktu noon sebbitiɓe jiiɗino tigui herƴinde nde ɗon manditare saabu kay e saaha ɓe gonno e cérémonie mawninde oɗon ñalawma ko ɗon tigui sebbitiɓe aynima e mabɓe obiji kewɗi no fewi obiji ɗi noon jaari tigui ko sara cérémonie o waɗanno yettaki to yimɓeɓe goni ɗo ɗum noon haɗani ɓen arɓe yebde e ɓen yeɓeteɓe kala haɗani ɓe jokkude cérémonie mabɓe hano hannirtani ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko alata hankino gasiɗi lewru septembre 2022 wonno manditare leydi Mali cérémonie noon mawninama no fewi tawi kadi koye gardugol hoolejo transition leydi ndi hono colonel Azimi Koita o tawtorede noon hoore jagorde makko woni Choukela Kokala Maïga wondude président du conseil national des traditions woni président CNT hono colonel Malick Diaw e yimɓe gouvernement hewɓe no fewi wondude diplomate uji tawi ko joɗaniɓe leydi mumen e joɗaniɓe pelle mumen e nder leydi Mali cérémonie noon fuɗɗiɗi tigui ko wadde hommage wonande kay ɓen dadiɓe taw ko wasɓe pittali mumen gam rende gendi mumen caggal e nder hen noon ko tigui e nder hen noon ko bukkede fleur woni tigui haɓɓere fleuraji kañum tigui joƴƴina to monima taw koye Agnere en soldat inconnu mo andaka tawi waɗi ɗum ko colonel Simi Koita caggal ɗum noon ɓe mbaɗi tigui ko wiyete revue de troupe caggal nde lim national o wutta koninkoɓe ɓe noon woni koninkoɓe weeyo woni armée de l'air kañumenne taw ko parachute uji en ɓe parachute woni tigui ɓe ummima dow fodde kay kilométre uji 2.5 fodde kay ɗum weeyo ɓe mbawi tigui wadde parachute ɓe ndiwi dow hendu ndu foof e hewde haɗaniɓe tigui toɓe jinno juurade ɗo ko ɗon tigui woni toɓe jippi hano hannirtini e ɗum jeeya noon image uji ɓurɗi yodde kay e ñalawma hanki o caggal ɗum noon ko défilé de force de l'ordre guila e sécurité guila e policier ji ha e dadiɓe ha e douane en kala kañumen mbaɗi oɗon défilé caggal ɗum noon kanko hoorejo leydi ndi hono colonel Azimi Koita o waɗi hommage on moɓe mbiyata père de l'indépendance woni président Modibo Keita o holliri kadi armée leydi Mali o ma jokku darde mum e habtade sebbitiɓe ha tigui hadda sebbitiɓe haaɓe certa sebbitiɓe ha laaɓa e nder leydi Mali o holliri noon o holliri ɗiɗo janguji taw ko janguji cakkitiɗi baɗaɗi e nder Bamako ɗiɗo taw waɗa koye camp walla base militaire école gendarmerie e to ɗum ɗo fof ko yidde découragé walla tigui ñawnude ɓerɗe ɓeɗon soldateɓe kono noon o holliri wonde ɗum addanta leydi Mali naɓe découragé ade saabu kadi koɓe dartoɓe jamma e ñalawma kala haɗa mabɓe koko jokki haaɓe certa leydi Mali ha certa ha laaɓa e sebbitiɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pular to leydi Mali ha joni e nder région de Bandiagara e dow lawol Parou fade Sangobiya e sagataɓe joguitiɓe en kaline kabaruji men wonde kay sagataɓe joguitiɓe paddinoma autoji transport ɓe nangui ɓe joole ɗinon autoji ɓe kepti dendagal ko passager ji ɗi joguino ha laaɓi ɓe goppitino rewɓe ha laaɓi caggal ɗum ɓe cogui sagataɓe worɓeɓe ɓe jaade mumen ɗum noon walno ko guila ñande 14 lewru septembre 2024 sanga 11h ɓen nangganoɓe kala kamñum foof noon goppitama ha laaɓi guila ñande altine 16 lewru septembre ɓe goppita kamɓe ɗon koɓe temedere e 16 neɗɗo kamɓe kala ɓe garti eɓe celli eɓe kiisi hay goto e mabɓe ala tigui ngakkuɗo ha joni habaruji men ɗemgal Pular habaruji men to leydi Maroc laamu leydi Maroc ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima dorog kewɗo no fewi fodde kay kene qime ha tonuji 6 ne fawi temedere 1 kilogramme tawi ko dorog mo hinde Chira ɓe nangi ɗum noon koto kaggulaɗe wuuro witengo Safi ɓe tawi ɗum noon koye temedere 19 koli koye mbadi noon trafic international on drogue kay yinno feccidde e nder leydi he drogue o noon wonno tigui nder camionnette auto goto camion auto nanga ko damala natirde port tawi ko port wuuro Safi ngo ɓe kolliri e nder enquête he no gasi go neɗɗo mbiyama hen teɓa ɓe kolliri kadi wonde auto goɗɗo tokoso
nanngama to natirde porɗo kañum e hoore mum ene waɗi fodde ujunere temedde jeegom litere barile fof noon ko ujunere temedde ujunere temedere capanɗe jeegom litere essence fof noon ko yinnode waɗede tigui ko wiyete trafic ha joni habruji men ɗemgal pulara habruji men jolam habruji men kedde afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo sarndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tengdude e dogere Afrique e ñalawma hande o kalata noon ko kawral hakkude ɗen leyɗele tati Sahel Burkina Faso Mali wondude e Niger taw ko nawdiral hakkude mabɓe ko fati kay artirde kono ndenka kono nayi teska noon ngakkere e wonden kay e kisal ene kay heeɓiɓe no feewi noon kamɓe ɗeɗo leyɗele hono tati te tawno wonde ene wayno ɓe dañi taw ko ngakkere tigui rigui ɗum noon ko fati kay e kisal ngal ene wayno ni ha waɗi janggu toon to leydi Mali wonno ko ñande talatare ɓennuɗo nde taw ko ɓen noddirteɓe taw ko JNIM ɗum noon taw ko noddirtoɓe Al-Qaïda ɗum noon ɓe gaari e nder tigui lamorgo leydi kono Mali ɓe mbatton jangguji musku no fewi ha addini e ɓen mayɓe e ɓen kadi kono pesuɗo no fewi ɗum noon hayso tawi ni kamɓe nandiral ngal ene waɗi kakkude kamɓen wonɓe wiyeteɓe AES woni Burkina Faso no mbirɗo ni wonde Mali e Niger ɗum fof e wawde wadde noon kono e oɗo saaha kam aɓe jogui ngakke tigui rigui ko fati noon e kisal e nder taw kadi ko diwan o woni dongre Sahel nde toon to Guinée Conakry to nde e oɗo saaha woni toon ko haalete toon ko fati kay e ɗen haalaluji ko fati kono général Mamadou Mbouya gardiɗo kono taw kadi ko leydi ndi fodde kay duuɓi tati e moitié leydi ndi nde tawno wonde ko hankkadi ɗo e hirande fande arde ujunaji ɗi e nogas joyyi mamba koye suɓade gar toon hon leydi ndi ɗo noon ene wayno dey taw kadi ko kuule mabɓe ene wawi kadi mo kanko de e fatini e ɓe wondiɓe foof e wawde hono jeede e ƴamoɓe ardade hono leydi ndi ko noon ɗum foof e wade noon yimɓeɓe ene paadi e kanko wiidemo wonde mate kay an wawi kadi tawtorede ɗum walla o tawtoraki ɗum haala kay walla konngol rutti koye makko kono oɗo saaha ha hande de ala ko haati hen no fewi eko fati e ɗen taw kadi kono gueɗe toon to Tchad Robert Gam kanko de oɗo saaha kanko de o wi ɓe kamɓe o yiyaka taw caggal kayde o itta e nokku makko walla e joɗɗonde taw kadi ko lamɗamaɓe socialiste sans frontiére ñande aljumare nogas lewru taw ɗum gonɗen ɗum o guille makko hono nanaka ɗum noon ɓe mbawi kadi kono nawdemo caggal kay nde ɓe gone e loyndoji e ɗum ko fatti noon guilay cankugol on Yahya taw ko dillo guila e lewru taw ko février ɓennuɗo ɗum noon e wayno de takke ɗe ene jokki no fewi pour andude wadde loyde woɗɗino e oɗon guila difta itta e galle mum ha e oɗo saaha joni ala kay ko nanana ɗum haydara Éthiopie e Somalie kamɓe de ko gouvernement ji taw ko ɗo gouvernement hono Mogadiscio ɗum noon de ene wawi kay ene takki kadi koddiɗo mum taw kadi ko leydi won Éthiopie nde kadi wawata kadi neldude toon ko wati kadi ɗin livre ngaji ko fatti ko yemiraka e ɗen taw kadi ko armuji kadi ni ko fatti kadi kono munition ngaji ɗum noon e nder taw kadi ko leydi ndi ɗum noon ɓe mbi wonde ko guila e goho lewru kono janvier ay mbara wona ɗeɗon hono gueɗe ɗum noon ɓe mbi noon ko wonde ko wona hunde e jadinde ɗum waɗi noon te oɗo saaha tekkere ene luuɓa hakkude ɗen leyɗele kono ɗiɗi centre Afrique walla toon adde yaade centre Afrique toon to Cameroun ene wayno dey ene wayno ko fatti e jaɓangol hono ardade hono leydi ndi ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi waɗama noon taw kadi ko fuɗɗama kadi hono gueɗe mum puɗɗama hoto toppirede ɗum noon caggal kay nde oɗo yaltini taw kadi ko hono windande mum kanko oɗo taw kadi ko hakkude makko ko lundiyanke taw kadi ko laamu ngu taw ko noddirte ko Cabral Libier o wawi kadi kanko bayyinde wonde ko maw jeeye e ƴeemoɓe taw kadi ko ardade kono leydi toon to Cameroun centre Afrique toon de
toon to kagga bandaro ko ɓen yimɓe kay ngakkaɓe terɗe ko ɓen tigi daari darde men lan ngam wiide kay kañumen Allah sago naata e ndema ka hayso tawi ƴettata ko bekkiyaji mumen ma walla ƴettata ko fotiyaji mum taw kadi ko rullon mbawa kadi arde wadde galle mum no hannirta ni ha wawa kañumne wadde kay taw kadi ko remde mate kamɓe ene dañana gartam ɗum noon ko wiyete noon so ɓen ngakkaɓe terɗe mbawi nadde e ndema halko joom juuɗe ene koyɗe no poti ɗum noon kamɓe kay ɓe mbaɗi darde mabɓe mantinde no fewi e kaɗo ndema toon to centre afrique haali abouba ko ɗum de tungguɗen e kabaruji men e dongre afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko masanɗo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre afrique takkusan juulama ha to galle ceerno abdourahmani dia to pk 8 nocture ko on takkusan juulama ha to galle ceerno ndiaye baro toon to hayran wadiɓe ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi liby paaɗen israël waɗi bombardement ji kewɗi musdi no feewi e nder yoga e jokkuɗi liban e nder doka e jooɗi liban altine hande no gase tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasinayi ñalawma hande o tan ɓe mbaɗi fodde temedde jeetati bombardement hakkude taw kay koye faade e position ngaji ɓene witeɓe Hezbollah ɓe kolliri noon ɗum noon waɗi kay ɗum noon ɓe kolliri tigui wonde ɗum ɗon ɗum ko eggude source go soit taw saabu kay eɓe ɗamini kay ɓeydude bombardement ji taw ko ɓurɗi musde no fewi e kala nokkuji to Hezbollah en tawate bombardement ji noon mbaɗi koye des région ngaji kewɗi hay Beyrouth kadi lamorgo leydi ndi daɗani hen ɓe mbaɗi eran kamɓe Israël noon wonde kay kala civil en ɓe mbawa tigui woɗɗitade ɗiɗon nokkuji to Hezbollah tawate bilan provisoire ko fate mayɓe ɓe keɓɗen e ñalawma goto hande o ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi o neɗɗo woni wasɓe pittali men hen nogas go ko kurkaji tokosi woni ko sukaɓe tokosɓe waɗi kadi barmuɓe ha wayno kooce hono ɗiɗo bombardement ji noon bonde ɗe leydi Israël waɗi hono mum meeɗa waɗede saabu kay hay guerre mabɓe mo mbanno en 2006 hakkude mabɓe hay on guerre bombardement ji baɗini musde waɗani e nder leydi hen ha leydi Israël paaɗene Hezbollah kañumen kolliri wonde ɓe beddima bomboje mbaɗi bombardement ji mabɓe e base uji ɗiɗi militaire e nder leydi Israël to rewo leydi ndi ɗum ko altine hande o ko ɓe ayni noon ko roquettaji kewɗi no fewi ɓe kolliri ɗum noon ko yidde dattade e joftigo e bombardement ji ɓe leydi Israël waɗi e nder leydi mabɓe koto leydi Iran paaɗen laamu leydi Iran holliri mette mum no fewi kay e ɗiɗo bombardement ji ɗi Israël woni wadde kay e Hezbollah e toon to Liban hono porte parole du ministre des affaires étrangères mo leydi Iran biteɗo Nasser Kanani ina wiya Israël naɓe kay hey jala mabɓe kay e koɓe tungi ko yoɓe gandu noon oɗo o holliri tigui wonde conséquence ko leydi Israël wona wadde ɗo conséquence mum ene boni no fewi ɓe ganduɗa kadi to bone o jogori ɓe ganduɗa to oɗo bone jogori ha ɗoyde koto leydi Ukraine paaɗen koninkoɓe leydi Russie jori bomboje mumen alada hanki o to rewo région to rewo e nder région méridional e région biteɗo Kherson e bombardement he noon ɓe toɓɓi jandi hen bomboje pilti jani toon e galleji kewɗi taw ko résidence uji to civil en konno e nder ɗina galleji noon ɗi bomboje jani teskama tigui debbo nayejo goto mo duuɓi capanɗe jeegom e goho wasi hen fittanu mum fodde nogas e goho neɗɗo kadi mbarmi hen ko leydi Chine udirtena kabaruji men laamu leydi Chine e rima dendagal ɓesgu mum wurɓe toon to Israël kala nde jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade saabi ɗum noon ko guerre tawi kadi ko gonɗo hakkude Israël hakkude mum Hezbollah libanais ko ɗum noon ɗin kulhuli ɓe jogui kay erade ɓesgu mabɓe nde yaltata leydi ndi Chine noon ene huuli kay ma guerre o ma reb kay ha e nder sous région kala ko ɗum noon ɓe erima dendagal ɓesgu mabɓe kala nde yaltata kay leydi Israël ko ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓe ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji men e ɗemgal Pulaar e so tawi ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to Aram Sare ko Ama Samba Lo so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodji en tawi noon ko banggue kaɓirɗe ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on